Musibbe tedduɓe heediɓe renndaaɓe nguurndam yeeɓi yankooɓe hettiyankooɓe titonde TV en ngarti e kawruuji men. Mi nimsitani ko ndesindirnoomi ma ɗum noon ko haala Nagasakiya, kañum wonno joom galle e miya gise couple maabo, couple mo nganndanɗa hoore ma Sénégal fof yeɓanno ɗum ndeketidi oɗon couple ko caɗeele miya wurno hen. Ko ɗum saabi de ne miya yalti waɗi oɗon clip, ɗum noon gorko o kañum e hoore mum biyeteɗo Nagasaki yalti omo mana omo manta debbo o. Ɗum noon woni bettere sénégaliji kewɗi ne tawno miya e nder oɗo saaha fof wonno koye nder téléji ɗi e nder radioji ɗi, ngam oɗo clip mo yaltini yimɓe mbi wonde ala mo haaldata hen sowona Nagasaki gonnoɗo tigirigui e gorko makko. Kanko noon e nder jimri makko ndi o wi wonde mi nimsitani ko dañirnomami ko sohna ne tawno debbo ɓuranima an miya gise, andu wonde haysino so tawi Allah gayni ha joni de yidde nde jinnomami nde ko hande ɓuri. Kono noon hande haysino so tawi wonde dewgal nati wonde hakkunde men, andu wonde komi mawne gorko oɗum woni ko jaggirmami. Ɗum noon mi waynimama mboɗo foti yaade makka, kono noon ɗum foo e wade noon mamam mo innirimi mamam o woni ɓiɗɗo mo dañjuɗen o tinno nehanam ɗum nedi moƴƴiri. Kono kadi mi yejjitani ɓiɗɗo mo dañjunoɗen suuɗi leppi leydi on woni ubbaɗo toon to Yoof. Ɗum noon jeeya koye nder jimol on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Nagasaki, kañum wonno joom galle miya gise, woni noon haala ka gandanɗa hoore ma jurminika ummika e lafñoɗemgal makko fewde e miya gise. Ɗum noon wona ɗum woni ko sénégaliji ɗi foof padanno no jii wonde omo waɗi poste o wi wonde ko jaɓotoɗo miya. Hewɓe noon cikkanno wonde koko miya haalata ko, ko ɗum woni ko yiɗi yaltinde ngam jabodiral won wiɓe wonde haadi ahlu brik e wondude ngaka blande nati wonde hakkunde mumen. Ɗum noon ko hakkunde couple maabo, goto foof ene werlo goɗɗo kaaje. Ɗum noon caggal ne oɗo kili pattam lamijo konngudi cuwaɗi ceniɗi celluɗi ɗi gandanɗa hoore ma so tawi yeeɓi e commentaire uji ɓe, eɓe mbi wonde kono jeeɓi kilipo keɗi kaɗo haala gonde koye wayde ne tawno wona ɗum woni ko padonno e Nagasaki. Ɗum noon Nagasaki holliri wonde yidde nde yinno miya gila hanki tawa hande arani nde ko nden gidde woodi. Woodi noon sénégaliji kewɗi jaltuɗi mbiɗi wonde yo miya rutto e suudu mum, ne tawno ko ɗemgal e ñiire koddi joyi joyi foof ene mewodira, ne tawno so tawi neɗɗo wonde neɗɗo muñat mo muñani cuurki heɓata ƴuɗɓe. E nder ngol ɗon jimol de so tawi en duttima hen o wi wonde kanko e miya de eɓe jinno dañje gorel ngam ɓe guinnira ɗum seydina Mouhammed sallallahu alayhi wa sallam. Kono noon Allah rokkiɓe fartange wawde heɓde Amina. Amina de koye heñere maɓɓe woni, ne tawno miya ko Amina fofirtete Amira e nder oɗon tuma ko kanko woni bamum. Ɗum noon o wi wonde e nder oɗon son omo waynoɓe ngam yaade waɗoyde ziyare seydina Mouhammed. Bandiraɓe musibɓe, ɗum wonno jimol hakkunde miya e on mo gandanɗa on ma kañum woni Nagasaki. Ina wayno gasi ha laaɓi gasi, kono noon so tawi junngo nane dane ɗeɗɗere yawtani, so lamba gasani joɓɓi gasani, so tawi Allah ne foti hakkunde maɓɓe koko laatoto tan, ne tawno ko couple mo sénégaliji ɗi kala revanno e hakkunde cuuɗi mumen. Kono noon ɗo wattidiri ɗo betti hewɓe yoga e sénégaliji. Libéré Pape Alenia, libéré les otages politiques, ko ɗum de o fuɗɗiri discours makko kanko Guimari Sagna e nder assemblée nationale. Kono kadi o siftoniri président Macky Sall ko hunanino remoɓe ɓe. O wiide président so tawi wonde a jogori yomnade ɓeɗo impôt, woni ouvrier ji ɗi e remoɓe ɓe e aynaɓe ɓe hay ko nandi hen, gacca ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen woni patroneɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi, ene jogui ko gandanɗa hoore ma ha joni gasata, andude wonde wona tigi rôle ma mbaɗɗa. Sabu yomnade wasɓe wurɓe e doole mumen gacca tigirigui patroneɓe, aɗa waɗana ɗumen exonération fiscale. O wiide on budget ko budget Bakar, ko budget fenande, ko budget tapale. O wiide kanko Guimari Sagna o wattata ɗum ɗon ko ɗum de woni haala ka o ummini toon to assemblée nationale kanko Guimari Sagna. Ko ɓeydi hen ko noon o wi wonde ɓe laamu ngu fotani yaade ene ñamlo dutto ene kaala haala exonération fiscale. Ko ɗum de kanko andini toon to assemblée nationale. So en duttima e jamra, kamɓe de ɓe porti plainte on mo gandanɗa hoorema kañum woni Cheikh Ahmadou Cissé, ngam haala ka o haalno, ngam tigirigui ha joni wiidemo wonde imamuji ɗi so tawi wonde eɓe mbaɗa hutbo ɓe poti ardude ko kapotaji e nder jumaji, eɓe kolla ɗum yimɓeɓe ngam rafiji ɗi ene usso. Ɗum noon o wi wonde haadi ko diine ene jangini foof, kam ɓe poti janginde ɗum e nder jumaji ɗi. Ɗum noon o wi wonde so tawi imamuji ɗi mbaɗani ɗum mbaɗani rôle uji mumen, ko kanko Ahmed Cissé wi noon. Ɗum noon eɗen gandi ko bonnude walla bonnide diine l'islam
ɗon ko saabi ɗum saabi noon jamra portimo plainte kanko Cheikh Ahmadou Cissé. Ko adi oɗon plainte noon ɓe keɓino joddade Cheikh Ahmadou Cissé ngam haaloluji ɗi o haalatno. Ɓe mimamo wonde yo ɗaccu ɗiɗon haaloluji moƴƴani e nder société o, moƴƴani e nder jikkuji men, ko haalata e nder internet ko, kadi moƴƴani e nder diine l'islam mo gonɗen o. Ɗum noon Cheikh Ahmed Cissé ɓe jiiri wonde ko amde belaade ɗum woni ko waɗata, sabu ɗum respectani koɓe kaali ko hande o ɓuri bonde ko haalata e nder réseau sociaux ji ɗi. Ko ɗum saabi wonde ɓe portimo plainte. Journaliste Aissata Diop Fall mo TFM o arti e appel Hadji Sarr nodduno e nder confrontation mo Bizou e Big Taf. O wiide ko fond de commerce ɓe jaggiri wonde hakkunde Hadji Sarr e Ousmane Sonko. O wi wonde ene waɗe yimɓe jiɗa haala ka gasa, ne tawno ko business jaggiri haala hakkunde Hadji Sarr e Ousmane Sonko. O wi noon haala ka fof o rondoto ɗum ko Ousmane Sonko. O wi sabu ɗum so tawi Ousmane Sonko joɗinoma galle mum yahani toon to Suisse beauté to, ka ɗo haala fof arata. O rutti noon o wi hunde nde ko hunde wande sérieux, ne tawno jibinini en fodde sappo ene neɗɗo mbasi hen fitandu mumen. O wi so tawi no wonde wona Ousmane Sonko hay goto andata Hadji Sarr, nde tawno haala mabɓe ene jeeya e haala waɗɗaka médiatisé e nder leydi men Sénégal. Caggal ɗum ɗo noon kanko Aissata o haali wonde e guerre ɓerɓe gandanɗa hoore ma, ko kañumen goni waɗoɓe heesal. Ɓen de jaggiri hoore mumen ko simisen, te kadi kamɓe e mabɓe hewɓe e mabɓe hay bindude inde mumen mbawa. O wi noon yonti ministre de la santé daro darde nde gandanɗa hoore ma ne foti wawde e darade nde, sabu ɗum so ɗaccama e nder leydi he ko probléme santé publique, sabu ɗum ene wawi bonnude hunde hewde e nder leydi ndi. Kanko Aissata Diop Fall de ko ni woni no haaldi. Mimi Touré woni no invité e nder émission From Fatché. O mona andina yimɓeɓe wonde président ene foti yaltude e laɓɓitina yimɓeɓe ha laaɓa cer, ne wonde watta 3ème mandat ñande 31 décembre jam. Somo waɗa discours de la nation woto yejji noon laɓɓitande sénégalais ji ɗi ha laaɓa cer, ne tawno ɗum ene tundi hakkillaji mumen. O wiide 2016 noɓe jaaduno e président Macky Sall nde eɓe naata eɓe corcorta e nder leydi ndi, sabu nden nde o wino wonde sénégalais ji ɗi ko mandaji ɗiɗi tan o waɗata e nder leydi ndi. So tawi o waɗi e mandaji ɗiɗi, ɗum noon o lubrat leydi ndi. O wiide wadde yo président wat discours ñande 31 décembre, ko ɗum woni jam e nder leydi ndi. O wasa tan joɗade o deƴƴe o deƴƴikino, ɗum noon deƴƴude wodananimo e nder oɗo saaha. Ko ɗum de woni ko haali kanko Aminata Touré. Cumul de mandat ala loi caliɗi ɗum ɗo e nder Sénégal, ɗum noon wona haalam. Ko Siley Diop maire mo Thiès Nord kanko de wi wonde hay loi goto haɗani wonde neɗɗo wona maire en même temps wona député. O wi de omo yaadi wonde e toon to assemblée nationale ɓe goto oɗon loi ko fewte mandat maire, ɗum noon o wi wonde yimɓeɓe foti tan ko tottude maire uji ɗi deux mandat, mandaji ɗi tan yoni e wonde maire. O rutti wi wonde e nder 2019 he Ousmane Sonko wino wonde so tawi waɗama président ma ittuɗo hen cumul de mandat, wonde maire en même temps wona député assemblée nationale. O ɓeydi hen de wonde so tawi yimɓeɓe ene mbaɗa choix ji mumen hay goto watta ɗumen imposé, ɗum noon kanko ko waɗata ko mo waɗ ɗum tan ha timma. Ko noon de o wiri kanko Birom Siley Diop maire mo Thiès Nord. Parrainage oɗo saaha de koko waɗa gam elminde candidatji kewɗi e nder élection ngaji ɗi. Hewɓe noon ko candidatji, kono noon so tawi yahama ha toon to parrainage uji ɗi ene wayno kañumen jeetake e sumgoji ɗi, ne tawno battinte ko waɗede forfait. Ɗum noon e nder oɗo saaha opposition o nana waɗa hakke e bawɗe mum gam yidde ittude ɗum e nder leydi ndi, sabu on parrainage de addini caɗele hewɓe. Ko ɗum de waɗano élection présidentielle 2019 ɓennuɗo ɗo hen o, kono noon waɗama kadi e élection ngaji ɗiɗo législatif ɓennuɗi. So tawi en tumnima e nder cour de justice mo CDA o, loi parrainage jiyaka e démocratie. Artiste centeur Jomps Brin ko hanki wonno inde makko, o dañi noon ko ɓiɗɗo gorko. E nder ndeɗon inde de nalankoɓe hewɓe gari gam wallidemo e nder ndeɗon inde nde o innata ɓiyi ko gorko. Kadi giɗo makko, sehil makko, jaadiɗo makko woni Sérifou mo gandanɗa hoore makko Talibé Cheikh, kañumne tawtarama ndeɗon inde. Titonde TV ene ñagonomo ɓesgu barke e ɓesgu jam. Kiwin Bees ko DJ Hassa invitnomo toon to 2S TV, omo yaltinno morso kesso, omo waddi fitrinde e rapport biyeteɗo Elzo. Ne o namda noon holko saabi Elzo. O wiide saabi ɗum Elzo ko joguiɗo talent te ene wawi ko waɗata ko.
o wi noon won morso mo waɗanno on mo ngandanɗaa ma kañumni Mbaye Diagne ha yimɓe cikki wonde ko jiɗɗo Mbaye Diagne o nani hen hunde foof. O wi de ko Sadio Mane waddunomo e international oɗon biyeteɗo Mbaye Diagne ngam o wawa ɗoftude kiwin bis e nder oɗon tournage, kono noon hay hunde ala hakkunde makko e Mbaye Diagne. E on plateau di o yejjitani ñaganade sehil makko Sadio Mane ne wawata ummade e dow jam ngam daña fartange yaade toon to Qatar, tawa toon ɓen ɓe ngandanɗa hoore ma ko kañumen goni fasiraɓe mum wonɓe e nder équipe national mo Sénégal o. Hanki kadi Sénégal heeɓi labɓe anbel, ɗum noon ko anbel rewɓe ina wayno noon rewɓe baroɗe Sénégal ɗe ko kamɓe tigirigui ha joni pi Égypte 21-19. Kamɓe rewɓe ɓe de ɓe jeehi toon to quart de finale, ɗum noon ɓe jogori hawrude koye Angola, yo Allah rokkuɓe fartange wawde artirde kuɓo. Caggal noon gaynde worɓe ɓe, gaynde ɓe Aliou Cissé ɓe, kamɓe ɓeɗo gaynde rewɓe de ene wayno laabi ɗiɗi ɓe gartiri ɗo hen Araray e fannu anbel. Sadio Mane international sénégalis hande jaakoraɗo e nder équipe national mo Sénégal ina wayno de so tawi wonde wiyatno ko mooya walla o yaata, hankkanti Sadio Mane ina wayno e nder oɗo saaha o waɗama forfait. O hayti jeeyede baroɗe ɗe gandanɗa hoorema jogorɗe fettude toon to Qatar e nder coupe du monde o, ɗum noon caggal nde doctoreɓe makko ƴeewimo ƴewtindi tawi wonde o samorani. Ɗum noon eɗen mbiya tan yo Allah rokkumo jaam, kadi fandare jogonode e makko nde Allah na wawi ya taw ɗum ene tawe e ɓen ɓe gandanɗaɗoma kañumen wonɓe toon ɓe. Ne tawnone Sadio Mane yiɗiri Araray o artuɗo ni, kamɓene ko hono noon ɓe jiɗiri, ne tawno goto e mabɓe foof so tawi a udditi ɓerde mum tawata hen ko Sénégal. Neɗɗo noon e ɓat gueno hajat, sinno ko saago yitere wayata, kono noon so ji yitere woyi tan wonko saabi ɗum. Sikki ala Sadio Mane jeetake e équipe national mo gandanɗa hoorema jogorɗo yaade jogorɗo waddede face à face toon to coupe du monde. Kono noon ɗum fo e wade noon pooɗe kurusaji ɗi pooɗon jaɓe ɗe beele guenone wawa rokkude en Araray ne handirtiñena. Ne tawno kala mo wi Sénégal wiye joom, wiye fulla, wiye fayida tigui. Bandiraɓe musibɓe tedduɓe heediɓe, ko ɗum wonno ko ɓurno jojjude ɗo hen e nder kabaruji ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol. Eɗen ñaago gueno ne waɗanta en kongol pewgol poccigol ne handirta ni an. Bandiraɓe musibɓe, on jarama, continue wadde abonné, maɗon partagé, maɗon like, ɗaccu nen commentaire uji mon tigui. Ne tawno doole ɗi ko ndiyam, wona doole titonde ko onon tigui.